sono Happy Giro, che è un'idea di Nando Aena, e abbiamo visto il Macquarie di Cocorico International, che è un'idea di Giro, e di Bandera Macquarie, e abbiamo visto il Mabbe e Radio Go. Con un'idea di Bismo Tunen, Aisarina, un'idea di Giro di Radio Cocorico International, Loyen e New York. E abbiamo visto il Bismo, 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 non John John o so Allah jami ndo kadon ko jibi ja kongol o salmina bandirabe yimbe ngandinama kadi kadi men kadi Paris e wa hettadem ko addani leñol gol e o do nyalawmo wono ngandi jibi ja ko haali yanki e kadi Allah rokkimo mi joji luggi so tawi di ngaddama tan so di badamo di nafal leñol gol di nafal en insha Allah taala ko kanko tan John John ni ndokaten kongol o wa salmina bandirabe dari o ferma qui inshallah cerno jibija cerno jibija jibija micro ma ko uddi walla jibija ya e koy waqtu makko ni wana kono o jaba dum non dacci wona ko wadi music hade makko artube so Allah jabi yewen kadi no no ya bismillah daade jibija barande hankande ne o pari ko kanko tan panoren en calmini mo en calmini dennagal bandirabe arbidobe en calmini musidde meden si hammadi kanko ne kadi o naati bogol ngol wa eden biyamo si hammadi modi eden biyamo kanko kadi bismillah makko e radio kokoriko international wa ndiafodo ne kadi ko jiotal gayna tadja e bangi jimri e ko ko YouTube jeftumi jimdi di wona baranaade c'est direct on ganon YouTube en sañ jogi dero charede ko non dum non so tawi ada badi ogol ngol an musidde meden jibija min bima bismillah maala e radio kokoriko international
misalmini na ceerno yaya misalmini dendangal hettiyankoɓe kokkoliko international walga e tanto no toomin fuɓirata min todortude men ko inde allah joom yurmeede heeride joom yurmeede huɓtidinde yo joni dundari ɓuregere mum yarwa haani windare on allah boɗo ko wela waɗata wela waɗande wela kala kadi o waɗiri kono o welga siki ala en ngarti kadi hannde waɗde yewtere tawi ngadduɗen ɗo hannde ko fulɓe ekkinde mumen fulɓe ekkinde mumen ngadduɗen ɗo henne ndeke noon noddu pecciramoni mbele on on ndeɗon yaakaare addunode pecce nde mbele ko ndeɗon yaakaare woni ɗo haa juuti mbala mbele ko ɗum fecca ko nafoore wonnonde heen nde mbele haa duniya nde heddi mbele kadi nde feccere nde addaani caɗeele ko ɗum ngarɗen yiwrude eɗen ñaagoo noon so tawii waɗi pergite ñaafuya eɗen ñaagoo yo yaafuya so tawii waɗi pergite ngannden kadi so waɗi pergite koko men ngaa wummi so tawii ɗum waɗi fayida ko fa allah to wummi jooni noon ndeende ɓe fecci nde kamɓe fuuɓe ɓe mbii toorooɗo ɓe mbii ceɗɗo cuuballo jaawanɗo wiyetee maabo sakke baylo e lunol gonngol ngo lonnoɗaa ngel wiyete jiyaaɓe tawi ko lunol nganndaa ko lunol tooñaaɓe lunol jiyaaɓe lunol tooñngol kono wonaa ɗum jawruɗen hannde jawruɗen hannde en njiyii lanol deeɗeegol toorooɗo ngol e lanol deeɗeegol puyol ngol enen fof ko heen fulɓe kay kono men njiyii lanayngere meeɗen ngolɗum haa jooni ngol wiyaa ko ngol fulɓe kono heddiiɓe ɓee ko dokkaa yimɓe woɗɓe jooni ngolɗo lanol deeɗeel ngol toorooɗo walla ndeeɗo yimɓe wiyeteede toorooɗo nde ɓuri jiiɗdina jiiɗde ko ndeeɗeeɗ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 e
ngi so ngi haaji yalti indi ndude yaana ko ndedo indi ko ko ndo ran jirde en ji hindi deyo yeteede sembe kambe le buri jiidu ko hindi yareede de subal haaji tabi wona gure de fuf en jogi wona gure de nanduda sembe dresse ba yalti hindi mabbe par ko subal subal dresse ba yalti hindi mabbe par ko sembe ndeke ko ben buri jiidu en ji daado ma bu e sakere e wayi e wambaade beedo kadi kambe buri jiidude sabu goobe ko fuu ni yaa aami nadde e yinde heddiide nde e joni non ko aduna feccere nde ko ndende wiya pullo hande gonden nde ndende goto gonden nde yinde watare wiya pullo ndede no fof koy goto tangal dum non be fecci nde wiya dum do ko torodo koy ko fecci kanko o yaari ko balinde juma e jama qur'anul karim dum do fecca non do yaari qur'anul karim do non juma nan don jama nan don illude nan don julde maydo nan don inde dawgal nan don ummido o do biya ko subal kanko fuuude pour do hokka ba hankadi gedal kanko no biya ba an heede awngo Odo wiya ko mabo kanin wiya lo he e sanje leppi ba chugoni chunchi wala maade lode wonande debbo odo wiya ko labbo yo heede seede odo wiya kanin ko bayilo yo heede wayilo jamde de wi tandido ina wano ni wato ngata makko hey joni non so tawi aari oɗo saha kam juuɗe waɗi waylo waylo oɗo saha waɗi waylo kono e nden so tawino neɗɗo addi ɓi tode taw wala ɓiitoroɗo o addi ɓi ko so ari kanko woɗitoro haalde wona janginanmo juuldude ɗum yiɗoto haalde wallan ha ɓiyamo wawa juuldude so tawi o haali ɗum ɗo kanko oɗo ceernade so o jangginimo tan ha o dañi wencimode jocimode jeegom o wiyamo aranɓiye wawi juuldude mbele ko noon
kanko on tayi bibbe te sosse bibbe toro bibbe no be jangirte ni ha be jofna be gona sere be dambe be mata nyaawde be mata juunude juma e jama joni ko haade o do bi ceddo wala bi ci dollo bi maabo bi sakke bi dum do kan na waade no wayni ngere elaw koy ciarno wul do ciarno wi ma dal biya waawi joodu wala ala ella wo xey ni bi baawi dal ci baawi dal ngel ar mo def wi ko wala bi da bi mo dal waawu joodu dum ngoy nan do sakew kanko o wundo o wada ko jango so tawi don ko nefe bamba do wala tawi don maago wala tawi don toro do wala cubol wala cel ina dara ma jaran mo warde ma jarani mo hanbinde joomu ma jarani wadde hunde fu wonno gara won jiya ko metal makko bayno wala ko non o yida yide debbo ni joodi ina kala tawde kay waynaaki mo o janginaani dum ala ga bayla goddo jangini dum ma jarani wadde hunde fu gara bayla kana bon kala ko wiya mo sonno yo bon kanko bayno ma dum jaram so tawi en ngari do maabudu so o yii do yelne o ngannduga ko ngi fete wona e maabudu he jeya o ma tani lepp o ma yeeya loode kanko ne kadi maabudu yettum o do janginaani waaji o wona maabudu jangini dum o anda to jangini na wada te wona e maabudu he jeya ma jallum so warde so haanginde so bonnude kala ko warde kala ko ni li go bona maabudu jaran jonno ndra ko ni forno waade Mechal, ko wete ko cubbal o do cubbal so tawi ari hande ka toro do wala ka ceddo wala ka gurdu ari yal jigi mbal ma wala dulinde ma awi ada wado handa awi ada ngi seedu wala danga dangi ndani wotal kam ko ne mawo jettane fere o wete o do fay watiyar de gayen nanga seedu watiyar de gayen nanga ndani so tawi jaranani mo warde ma jarum ko ma handindu wala jarum wodo ko woni hasu tani wa wirti nanga ko paali wala ni hadra gaga joni non mo tey liddi kanko ay ndo liddi wal kanko wala ni mo liimu ko awdu so liimu maji utinata so liimu mari utinata so liimu yalti won di wal fari di wonu jugo ala ni ko tin ko non ko kanko hanno no do tan tagi so tawi ari ala o yi ma wa ala do ngele toro ni fuli awdu ngele subbal ni fuli jangudi ngele maabu ina fuuni dande mbele sakke ina fuuni kañum ne wadde mbaydaagu ɗeeɗo namdi ngoni ɗum mbele wona ɗum ɗo haali e leñol ngol yawrde yeeso tawi a aari tan aɗa yinno fewna e jal a aari a tawi hitande nden fulla nden kono baylo o ko jaltude see aɗa wawno jooɗade pewna kono ala a fewnata mbela ko ma baylo o ara ina gasa wonde a wawa holko hanma wawde hanma wawde ka erkotako ko hanma ekkade hanma kiyana kala mawlikini walla ala ka suusa nan ɗon ko hanma ekkade alaani fulla nden taane nden aɗa yiɗi fewnude jaloma baylo ala ɗo few kona fewnata hanma fewnude ka wawa hanma wawde ka ekkade hanma ekkade ka mawlikini ayiyawo diwi baylo walla ala a suusa so tawi a tagii baylo balno yimalatan e ɗeɗo geɗe ko ɗum ɗo namdi mbele wona ɗum ɗo haali enen yaarude yeeso goto fof ne jogii feccel muɗum mbii ko kamum tan yeyde ngendu peccel kala menɗo ma jaranmu hunde fof ma jaranmu so bonnude waaji o e so warti ɗum eso yiwde ɗum yalonami subalɓe ɓe eko wayno mbele so tawino en gacci en mbiyi gotol meɗen fof ko bellitiɗo meccal fof ko meccal cuballo o defte nen ɓurana nedi seeɗenɓe nen yo jamdu ha ɗo waawi haadde omo jogii dulla juuɗude jama omo waawi ñaawde omo waawi juuɗde maayde omo waawi duwaade o accire ɗum mbela ɗum ɗumum oɗo jaawanɗo kanko ne jeydi tan koye badde owona pewjo o peeje mbela so tawi o yihiiɗo o watti wonde noko bayla waɗata walla o watti ɗadde walla yiɗi o dañii meccal tawa tawa a dawaani hay gooto mbela wona ɗum ɗo ɓurno moƴƴude makko